eyyi ko ni ɗum sifori en gari e lefol men ɗimmol ɗo tan annabi Yuusuf sagataɓe ɗiɗo ɓe gari namdi momo koyɗol mumen ɗoɓe namdi koyɗol ɗo o suwa firande ɓe koyɗol ngol o wi hade mi firande on koyɗol ngol mami haalan on hol ñamde jogorɗen ñamde oɗo ñalawma hande pour somi firuɗo on koyɗol ngol gandon ko kalmi ko gonga gonnen koye subaka wona bisimilla ñamde arode ko feccere ñalawma mami haalan on holko jogorɗen ñamde hande te kadi ko ɓuuri hawnade hen ko ñamde nde ɓe ɓeeɗa ñamde ɓe ñaami ñane hen ɓe ñamano ko ñamduji bolle puyɗe kono ñane hen ɓe gaddana ko liɗɗi juɗaɗi o wi ɓe gaddanta ɗen ko kaza e kaza e kaza ko ni ardata ni ardata te arata ko aire naggam ko ɓuuri hawnade hay aire mo aranno ñane hen waylima changi o wi ɗum ɗo kalami haade mi haalde koyɗi mon ɗi joni noon o haalni ɓinimo gasni tan o fayane koyɗi he o wone noddudeɓe e gonɗinde Allah ay o rewi ɗo ndewɗen ɗo foof kanko annabi Yuusuf o wadde mabɓe ɗeɗon gueɗe foof o holli hoore makko holto ummi o holli jibinɓemo o holli minen galle amen komin galle annabaaɓe hananani min de min gonɗinta kala ko wona Allah hananani min de min gollata golle ɗe Allah yiɗa waari ha ɗo mbiɗen ɗo o rutti noon ɗo to dari ɗo o ewni dendagal kaso o hankkadin o ewni dendagal kaso o o feññinaniɓe neɗɗo ko maccuɗo Allah o kadi ko looɗo ala ko wawani hoore mum sowona ko Allah waɗani ɗum maccuɗo Allah o kadi ne harjini e gueɗe kewɗe ko Allah tan wawi tottude maccuɗo Allah o wadde maccuɗo Allah o ɗon o fotani rewde maccuɗo Allah goɗɗo taw onne kadi ko katojinɗo kanko no hatojiniri ni kamɓe fof ɓe ñagoto ko Allah a fotani rewde oɗo to banggue deval alhamdulillah joni noon o rutti o wi ɗum ɗo noon ko ɓuural Allah ngal Allah waɗi min hokki min wahaju o waɗe yimɓe woɓɓe kadi wa ala nas caggal ɗum o noddiɓe kamɓe foof o wi ya sahibay sijini e he mon hoddiɓam kaso e he mon wondiɓam kaso e he mon sehilaɓam gondiɓe jamma e ñalawma gaare gay mi haalano on onon kam wonko jimmi namdade on gaare gay onon kam a harbabun mutafarriqun walla arbabun mutafarriqun walla a harbabun mutafarriqun ko jangguinaji celluɗi mbete onon kam ko allahji ceertuɗi mo ganduɗa aɗa limti o ko Allah o ko Allah o ko Allah allahji ceertuɗi tan limeteɗi kam hayrun Allah fof no jogui kañum ko yiiɗi oɗo no jogui ko yiiɗi o no jogui ko yiiɗi jiida e oto oɗo no jogui ko yiiɗi ko jiida e oga beele ɗiɗo kam hayrun kamɓe ɓuuri moƴƴude kamɓe ɓuuri moƴƴude am walla ko Allah mo ganduɗa ko Allahul wahidul qahar ko Allah goto polɗo dendagal tagore nde onon kam gaare gay Allah goto polɗo e allahji ɗi biyeteɗi ɗi ko ceertuɗi ɗiye ko kanŋe ɗiye ko haalis ɗiye ko jamɗe ɗiye ko leɗɗe ɗiye ko kaaƴe joni ɗiɗo foof ɗi kalanmami ɗo ɗi ɓuuri moƴƴude walla ko goto polɗo foof mi namdima ɗum ko namdal te oɗon gandi ma tabuduna min dunihi illa asma an sammaytumuha on ndewani ko wona Allah ko so wona inde ɗe innan ɗon koye mon so wona leɗɗe ɗe cehan ɗon koye mon so wona kanŋe mo tafan ɗon koye mon so wona haalis mo tafan ɗon koye mon so wona jamɗe ɗe kelan ɗon koye mon oɗon ƴetta oɗon tafa oɗon piya hen fullaji e koye he oɗon mbaɗa ɗum ko Allah oɗon ndewa ɗum Allah mo ganduɗa ko an fi fullaji e hoore mum war kas on Allah on ndewani so wona ɗum ɗo a arbaba mude farde gun hayrun amillahul wahidul qahar beele ko allahji ceertuɗi ɗi jiiɗa façon ngaji jiiɗa mbadiji ngala ɗemɗe anani de jiiɗa yiddeji dillata anani de ko ɗi ɓuuri moƴƴude walla ko Allah goto polɗo o ma ta'buduna min dunihi illa asman sammaytumuha on ndewani noon ga Allah so wona inɗe ɗe innan ɗon koye mon so wona leɗɗe ɗe cehan ɗon koye mon allahji ɗi ndewton ɗi haade moon rewde ma piɗon e majji fullaji haɗi tuuti ma tappuɗon koyeɗe haɗi ndeeƴi ɗi mbiyata woy ɗi mbiyata ha ƴetton ɗum darnon ɗum hay an ɓuuri ɗum ana wawi ɗum jittoɗa kadi aɗa rewa ɗum aɗa yankinono ɗum
te kadi wona onon tan de ala antum wa abaukum onon e wabiraɓe mon fof ɗo de o haaldata ko yimɓe kasoɓe kamɓe fof ko kamɓe o haaldata on ƴetti hunde tan on mbi ko kange te ko ndewa ton ko ala haqqille nanata jabatako ñamata yarata on jiyatani waɗa hay hunde te oɗon gandi Allah ma anzalallahu biha min sulɗani Allah jippinani e rewede ko ndewa ton ko hujja on ngala hen hujja janggo so mbiyama pourquoi oɗon ndewa ɗi Allaji hol hujja holko woni hujja mon so mbiyama joni pourquoi holko waɗa oɗon ndewi Allaji holko woni hujja mon neɗɗo kay ma daña hujja neɗɗo kay ko hanga ko fof ɓayro ko hokkama haqqille makko yo andu ko rewata janggo sa wiyama teeb holko waɗa waɗa ɗum ɗo waɗi mi wadde ɗum ko ɗum e ɗum holko waɗi mboɗe resa addi mi resa ko yidde jibinde holko waɗi mboɗe ɗanno addi mi ɗannata ko yidde dañde holko waɗi mboɗe yahade hôpital safroyade beele mboɗe sella kala ko neɗɗo wiya holko waɗi aɗa waɗa ɗum ɗo ko ene jogui fannu joni onon so mbiyama holko adde noon rewde ɗum ɗo holno mbiyoton ɓe ganda saabu ɓe ngala koɓe jaabi o wi wadde jogueɗe haqqillaji gartire haqqillaji mon ɗi ngare gay mi haala noon gonga inil hukmu illa lillah wonani ñawore siyore so wona koto Allah to kañum goto Allah goto jogui ñawore paame ko kanko ñawata dendagal tagore nde janggo ko cikkuɗon arata koko arata ngari mi haalan on jii kala ko kalanmi oɗon jiide guite moɗon de hay ko kalanmi ɗo ko ɓuuri wonde gonga e ko ɓennomi haalande on ko kalnomi ko ɓenni ko pop ko kalanmi ɗo ko ɓuuri wonde gonga saabu ko ma ɗum ɗo woodi woni gonga ene tabiti ne woodi ko heddi ko fuɗɗi rewde hen garemi haala noon inil hukmu illa lillah ñawore siyore nde ene wona kay sella ɓenna tabita wona hay goto ala ko wawi hen ko Allah goto wahdahu Allah noon goto o amara Allah ta'budu illa iyyah Allah yamiri nde rewetake hay goto so wona ɗo makko ɗo Allah yamiri hay goto rewe so wona kañum ngare gartire haqqillaji mon ɗi zalika dinu alqayyimu Allah yamiri kañum goto rewete te zalika dinu ay oɗo diine kanko woni pocciɗo e diineji heddi ko walakinna actar nasi la ya'lamun ko hefere ɓe ganda ma yasiruna ilayhi min al azab wadde fa yushrikuna ɓe ganda toɓe joggude wattidoyde e lefte padɗe ɓe de wadde ɗum waɗi ɓe gonɗinani Allah ɓe jeddamo ngare noon onon mi laaɓan on deedi ngare gonɗine Allah gande ko Allah woodi gande ko Allah tagi gande ko Allah warata gande ko Allah ummitinta gande ko Allah foti rewede gande ko ɗum o tagiri yimɓe o fammini ɓe gueɗe ɗe foof kanko annabi Yuusuf to nder kaso to ayi ɗo nde o timmini ka ɗo haala tan o ruttani sukaɓe yiinoɓe koyɗi ɓe ɗo o darni haala ka kamɓe foof noon ɗo hankkadin ɓerɗe ɗe kecciɗi ɓerɗe ɗe kucciti e Allah hankkadin ɓerɗe ɗe kucciti e makko hankkadin koɓe gonno e dow mum foof ene wayno hankkadin ɓe puɗɗima rusda ɓe beddo to nder ɓerɗe mabɓe to ɓe puɗɗima yaltinde o rutti o noddi sukaɓe sagataɓe ɗiɗi ɓe kanko annabi Yuusuf ya sahibay sijne he mon hoddiɓam e kaso wondiɓam ngare gayi onon cukalon ɗiɗon yinoɓe koyɗi ɓe ngare nder ɗe ɗo mi firta noon koyɗi moɗon ɓe gari ɓe dari yeeso makko o wi ya sahibay sijni amma ahadukuma so tawi ko goto e mon jiinoɗo wonde ene hama inabuuje o jarnannoɗo lamɗo o on ma yaltu caggal balɗe tati te kadi fa yasqi rabbahu khamran ma o yarnoy kalifa makko o sangara mo wowno yarnude ɗumo ma o yaltu ɗo e balɗe tati so o yalti ma o rutto e place makko o jokka e golle ɗe o wonno e gollanɗe lamɗo o e adama o wonno e dow muno goɗɗo e mon o noon woni kennoɗo e ñamde o wa ammal akharu so tawi ko goɗɗo o an ma yaltu caggal ɗo e balɗe tati kono sa yalti fa yuslabu fa ta'kulu tayru minhu ma o yaltu ma o fete o haɓɓe dow on saaha ndiwri ara ene siko e dow hoore makko
ɗon tan ɓe keɓɓiti ɓe mbi o wi noon Yuusuf wimo ɗo e balle tati ka jalto sa yalti ka peteteɗo liggeɗa diwri ara ene sikoye dow hoore ma koye ɗum mayata an ay pañuji tati jinɗa rondi ɗi ko ɗin goni balɗe tati ɗe ɗin pirata balɗe tati ɗe o wi noon koye hen mayata an ko ɗon mayata ɗo e balle tati ka mayowo ɗon tan ɓe keɓɓiti ɓe mbi he min jiyani hay hunde hay batte min jiyani hay batte min jiyani aha Yusuf heɓɓiti wi udiyal amru lladi fihi tastaftiyani aha timmi fi mo ganduɗa oɗon namdo kam timmi son jiiɗi kon gonganteɓe on kaali gonga sadaktuma am kasabtuma foti kon gongɗuɓe foti kon fenɓe mi wondaka ɗum min ko kalmi ko kam koko wodata kon fenɓe jaada e penala mon ko kalmi ko woodi gonga kalɗon ko kalmi ko ɓeydi wonde gonga gonga woodi ko kalmi ko kam iwata koko wonata gasi timmi odiyal amru fiya ko ñawama timmi joni noon balɗe tati ɗe timmi e yesso raɓɓikinate taw ɓe goyi kam haɓe mbora balɗe tati ɗe timmi on saaha Allah waɗi Yuusuf ndeysan wiiɓe ko oɗo ñalawma de woni ñalawma poɗɗon yaltude o on keblima on saaha ɓooyani tan aranawɓeɓe ɓe garaniɓe ɓe gona e yaltude ɓe goran ɓe gaari ɓe ñaagui Yuusuf yaafo ɓe kadi ɓe ñaagui yo duwonoɓe Yuusuf noon ndeysan artide hakkille biyaɗo ko maayo o hokkimo hoolare ɓayɗo gonɗini Allah ɓe gonɗini Allah no kamɓe ɗiɗi fof hokkiɓe hoolare kadi hokkimo hoolare so maayi mawo naat aljanna sababu nde o gonɗini Allah ɗoɓe jaltata ɗo noon Yuusuf wi goto e mabɓe woni jarnannoɗo lamɗo o sa yeehi to kalifa ma o siftoram wimo to kasoto cuhlel gotel nen toon soka ko ngel tooña ngel waɗani hay batte siftinmo waɗi Yuusuf wi wa qala lilladi zanna annahu najim minhuma udkurni inda rabbik o wi wonande on mo yanana kañum ko daɗowo e mabɓe kamɓe ɗiɗo woni jarnannoɗo lamɗo o siftoram ɗo joɗɗo kalifa maɗo sa yi mbiyama cuhlel gotel nene kasoto ngel koko soka kono koye toñangue waɗi kamɓe ɓe ɗiɗo ɓe jalti ɓe jeehi ko noon rabbi ko oɗo noon ko kalifa o wona Allah ko kalifa o haala ɗon eyyi koni mbiyama noon sa yeehi cuhlel ngel soka koye fenade te cuhlel ngel woni toon fodde doni duuɓi joyyi mbiya mbaɗo miɗo soka duuɓi joyyi on saaha Yuusuf ne yaara e kaso he duuɓi joyyi nde sukaɓe ɗiɗo jaltata kaso nde sukaɓe hoyɗunoɓe haw firtata ɗumen koyɗe nde jaltata kaso o nde on saaha ko duuɓi joyyi ɓe dañi e kaso he kanko e sukaɓeɓe kanko annabi Yuusuf kono noon cuhlel ngel yeehi ngel yejjiti haalande lamɗo fa ansahu cheyɗan dicra rabbihi wona waɗi ansa cheyɗani saaqi walla ansa cheyɗana saaqi an yadkura Yusufa inda al malik kono ɗum koye gotel konguɗi ɗiɗi wiyama damir o rutti koye Yusuf kadi kan haala kadi haalama wal maana anna cheyɗana ansa Yusuf dicra rabbihi foof ne sella sa welama mbiya cuhlel ngel yalti cheyɗana yejjitini ɗum siftorde Yusuf to lamɗo to saabu Yusuf winomo yo siftor ɗum to lamɗo to damir o kadi ene wawi ruttade Yusuf wonde cheyɗana yejjitini Yusuf jomum foof ne sella waɗi gawlayni sa ƴeewi joni Yusuf so felliti ñagade ngelɗo yo siftormo to laamu to pour mata omo yalta way kono ko yejjiti Allah subahanahu wa taala ko Allah yaltintamo ko Allah nanimo ton ko Allah yaltintamo saabu ñaguino ko Allah Allah nannimo so yiiɗi yaltude yo ñaago Allah kono so ruttimo mo ñaago neɗɗo kadi kankone sa welama mbiya damir oɗo rutti koye makko wadde mataw ko jejjiɗo Allah e on ɗum saaha
joni noon konngol ɗiɗi ngari hen wiyama damiro ruttoro koye cuhlel ngel wiyama damiro ala ruttoro koye annabi Yuusuf fof noon wawi sellude addini mo wiide noon hina stagasa bi makhluqin wasnade lil insani li cheytani o famnima tagore o tugnima mana e neɗɗo o tugni yejjidi e cheyɗane li annahu nde wonno cheyɗane ko kañum woni mo ene welto sahande jiyaɗo Allah waɗi hakkude mum e Allah ko fotani wadde noon ɗum ɗo tugnete koye cheyɗane kono noon sa welama kadi mbiya ala ɗum ɗo kadi wawa wonde saabu cheyɗane kañum ala wurtede ala doole e dow nulaɓe kala mo Allah neeli cheyɗane ala e mum doole wadde mbiyen ɗo cheyɗane ala e Yuusuf doole ɗum kadi sa yaari on banggue kadi ko noon ɗum sifori saabu Allah subhanahu wa taala o wine e qur'ana inna ibadi laysa laka alayhim sulɗanum ene e jiyaɓamɓe an iblisa an cheyɗane ala nama e mabɓe doole ala foof no mbawɗa wadde ha keeɓa e mabɓe yidde ma joni noon ɗum waɗi nde ɗum tabiti tan Allah subhanahu wa taala o feeli Yuusuf kono o feldani Yuusuf goɗɗum ala o feldi Yuusuf ko heddade e nder kaso he ɗum woni felore makko e Yuusuf sababu nde Allah heddimo e kaso he woni o feeli Yuusuf o feliri Yuusuf ko keddogol Yuusuf e kaso he ɗum woni sababu Yuusuf woni ɗon ñiiɓi ɗon wiyama fodde duuɓi 13 on saaha koye duuɓi joyi yaranno duuɓi 12 janti hen caggal kaɗo haala subhanallah duuɓi joyi yaranno duuɓi 6 janti hen caggal kaɗo haala sababu nde haalde mo ngol ɗo konngol gotol wiide sa yeehi siftoram to kalifa maɗo fam wimo komi ga soka kono cokirami ko toñangue sa yi kalnamo ayi ɗum ɗo Allah feeli Yuusuf o feldi Yuusuf Allah feldi Yuusuf pour ko ene ɗaɓɓa ko ɗaɓɓi ko e neɗɗo kañum nanɗo eyyi ɗum waɗi falamma waga amin Yuusuf utiba bi baqaihi fi sijni tilkal muddat kono noon ɗum ɗo ko min babil hasanatil abrari sayyi'atil muqarrabin ɗum kan haala woni ɗo eyyi golle ɗigguɓe ɓe ko bonɗi mana gandanɗa hoorema ɓalliɓe ɓe sa ƴeewi way tan kono neɗɗo moƴƴo e neɗɗo mo sellani no feewi waɗanno ko comci ceekiɗi hoore murlere jaawinanno hankkadin eyyi ene hulɓini walla ba hen comci hen saaha waɗatano comci ni fini subaha goto omo jogui hedde duuɓi 6 jeeɗiɗi walla 5 o fini subaha goto o watta wadde pantalon moƴƴo o waɗa baraye o jogo kuuɗol cigarette mo jaawina ay on sa tini ɗum tan mbiyata kaari de joni moƴƴiti kaari joni moƴƴiti kono an kellifaɗo goɗɗo mo hay batte heɓani o a suusa wadde no waɗi ni mbaɗa pantalon e simis ka gorko mawɗo kellifa duuɓi 6 mbaɗa jagga kuuɗol cigarette gonɗa e jaawinde ayi kanko ɗon o yarata ɗum felatamo kanko saabu ɗo tolniɗo ayi ko ni golle ɗe mbayi won mbaɗannoɗo ko waɗi ko ɗum feltataki ɗum kono kanko maqam mo jogui o fotani wadde ɗum kanko annabi Yuusuf ma walla sa ƴeewi assemblé dawowo assemblé e dawowo mana ganduɗa hoorema fittoyde mbalijaji kam fof koye dawol ɓe goni kono daw assemblé o suusa wadde tini mo dufoyo mbalijo o waɗata o so waɗi ɗum ñanden so waɗi ko diweteɗo fof ko dawol tan kono ne serti wadde kanko o Yuusuf so goɗɗo won mbaɗanno ko waɗi ko ɗaɓɓuɗo e neɗɗo yo wallu ɗum won mbaɗanno ɗum feletaki kono kanko sa yi o felama ko maqama mo jogui o fotano ɗaɓɓuɗo ɗum kanko ko yimɓeɓe poti arde e makko o ruttina yimɓeɓe e Allah kono wona kanko omo yaaha omo ñaagoyo neɗɗo yo wallumo e wone gueɗe wadde o felda ɗum felore nde noon Allah ɓeydanimo duuɓi o woni toon fodde duuɓi 13 saabu ko duuɓi duuɓi joyi yaranno e on saaha ene wawi ko jogornoɗo yaltude ɓoyata on saaha noon o heddi nder kasuru omo ɓeydi kono noon goramo tampi
o lollikini e Allah subhanahu wa taala o tampi no feewi ɗum jaggimo sunnu no feewi no feewi no feewi kono caggal ɗum alhamdulillah Allah hokkimo hoolare o jokki e needi nde o nehanno yimɓe kaso o jokki e needi makko joni noon Allah hollimo kanko o ɗaɓɓeteɗo o wona ɗaɓɓo o ala kanko o ɗaɓɓeteɗo o wona ɗaɓɓo o fa yatahaqqaqu lahu l izzu llazi bushira bihi sabiqan on saaha noon jojja e makko teddungal ngal ganduɗa o weltinirawmo ɗum gila adana fatarattaba ala talabihi sijnu wa ibqaihi fihi zaman altawil min alhukmi alazimati wal asrar alfahimati machallah o woni toon reggodiri e makko e ɗaɓɓugol makko mana kaso to e keddogol makko toon zamanu juɗɗo o feeñanimo toon hikma mawɗo feeñanimo toon cuuɗini mana gandanɗa hoorema ndi ene wasore habaru Yuusuf koko feeñi ko feeñi ko koyera sa ƴeewi gurdam makko to banggue ko feeñi so tawi ko toon tan ƴewɗa gurdam makko ko koyera banggue ko feeñi ko de kono nderto ko kaatuɗi teddungal woni toon aha sa ƴeewi gurdam makko tan sa ƴeewi ko heɓɓimi ko foof ɗum ko koyera to banggue boowal kono to banggue nder ko kaddi teddungal o jogui kanko Yuusuf waɗi fa balayal anbiya wal muqarrabina la taziduhum illa rifaatun wa izzan waɗi caɗele musibbaji keɓoji annabaɓe e ɓattiɓe Allah ɓe ɗum ɓeydataɓe so wona ɓamtede to Allah e teddungal to Allah subhanahu wa taala joni noon kalanno ɗen ko jarnanɗo no lamɗo o yalti cheyɗane yejjitinimo siftinde lamɗo o habaru annabi Yuusuf falabitha fi sijine bida sinin o ñiiɓi to kaso to duuɓi limtinɗi duuɓi cowaɗi wiyama ko jeeɗiɗi goɗɗi wiyama ala ko 12 ha lamɗo o hoyɗi koyɗol nde lamɗo o hoyɗi koyɗol ko nden ngol koyɗol noon nde ronka pirtowol ngol ko nden Yuusuf siftora oga won noon koko firtanano koyɗol mum musidɗo mum firtana koyɗol mum koyɗol makko ngol woni gonga koyɗol musidɗo makko ngol woni gonga o dari o rutti mana e liggey makko no Yuusuf wirno ni lamɗo o Yuusuf nde o yaltat nde Yuusuf wi sa yi ciftorami to kalifa ma o yalti o woni to lamɗoro fodde ɗiɗo duuɓi pop nde won noon ko sikkanno ko maayo o yaltata walla maw ɓooy toon walla maw tampu o yalti o hoddiro Allah e koyɗol ngol Yuusuf firtannomo woni gonga lamɗo o yi koyɗol ɓe ƴeewi kala pirannoɗo koyɗi mabɓe penali ɓe piranno ɗon wagueɓe mabɓe e wileɓe mabɓe gari mbaddi hen ha tampi donki firde koyɗol ngol ɗo tan kanko oɗo mo Yuusuf wino ciftora kam uskurni inda rabbika ciftora kam to kalifa ma sa yeehi o yejjiti ko ɗo ɓeɗon donki firtuɗo ngol ɗo koyɗol ɗo omo andi joom koyɗi o nde wonnoon on firaninomo woni gonga o yiiri guite makko ra'ayal ayni o siftori o andi noon ngol ɗo koyɗol ndeke ala babanɗo ngol so wona Yuusuf kono ɗo siftori ɗo tan o min noon mi waɗi ko boni saabi annabi Allah o nelinomi somi yeehi yomi siftor ɗum ɗo kalifam ɗo mi yalti guilɗen komi jejjiɗɗo min de cheyɗade yejjitini kam ɗum ɗo min de mi waɗi ko boni min de mi andano jaranmi toon on e miijade kono o mandi kam ala bawanɗo ngol ɗo koyɗol so wona Yuusuf omo miijo e ɓerde makko com badio allahu akbar ɗum so yettima wajamo joni mo serdu ɗum no machine serdirta mana gandanɗa hoorema condi e cengle ni wallahi mo serdu ɗum no gufi jaltirte gawri ni mawo set ɗum o setto ɗum o seeɗa o setto omo miijo e hoore makko kanko oɗo to dariɗo lamɗo kay ronki dañde pirtanowo kala moɓe gaddunoɓe noddi ɓurɓe mawnude foof noddama donki keddi ko kanko omo miijo allahu akbar lamɗo o noddiɓe kamɓe foof oto galal maliku lamɗo misra biyeteɗo rayyano bunil walide o noddi kamɓe foof o wi gaare gaay min komi jiiɗo ko hawni mbiɗa yiɗo ko hawni mi ronki famde gaare balle kam ɗo mi yi koyɗol kawnigol no feewi mboɗo yiɗi haalande on koyɗol ngol ballon kam holno koyɗol ngol firtira o noddiɓe yimɓe makko ɓe joni noon ɗo haalata koyɗol ɗo ko ɗon bande men ɗimmo gasi
ko ɗo kaaɗeten so hawre weleede Allah Allah hokken kadi hawrude aset garowo mbawen jokkude holno koyɗol ngol wayi ronkuɓe firtude ɓe holno mbi caggal ɗum holno yettore Yuusuf holno Yuusuf firtiri holno Yuusuf yaltiri inchallahu taala son kawre aset goɗɗo ko nden mbaweten yaltinde ɗum oɗon jarlo oɗon jaafo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Khalidou Abdoulaye Sy ko oɗo wonno ɗo yeeso haalirde ɗo yeeso kabirde to noon ko musidɗo meɗen guiɗe meɗen sehil meɗen moƴƴo mo Allah moƴƴini hono Saydou Abouba yo Allah junnu gurdam oɗon jarlo oɗon jaafo woma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu